Jam e kisal woni moon musidɓe oɗo ko Ibrahima Malal Sarr eɗen mbaɗɗo henno vidéo daɓɓo tan gam famminde yimɓe holko woni Twitter holno Twitter hutorte kadi holno compte muɗum cosirte ko adi foof yo ande Twitter ko way kono laylayte rendo ɗe ni tan wono Facebook ni walla no application hono WhatsApp en walla Instagram walla gueɗe baɗe noon Twitter noon woni fannu muɗum tan ko message uji daɓɓi tan neɗɗo beddoto ton ko yaawi tan mbete yimɓe ne jawa tinde ko hunde yawde aɗa wawi neldude message taw message o noon o foti wonde tan ko temedere harfere fotani ɓurde ɗon wona message uji kewɗi aɗa wawi noon waddude hen natal walla mbaɗa hen gueɗe baɗe noon jokkol fade vidéo walla ko way noon kañum way tan kono habrude yimɓe tan ko raɓɓiɗi tan e konngol goto konngol ɗiɗi ko joli ɗon ɗon ɗum noon Twitter no hutori no feewi nde wonno kadi yimɓe mawɓe kadi en jogui toon compte ko wayno joni Barack Obama ne jogui noon Twitter président des États-Unis ɗum ɗoji mawɗi foof andaɓe jangguɓe e ingénieur uji anduɓe politicien ji foof ne jogui compte Twitter pour tan habrude yimɓe koɓe jiiɗi haalde en hunde walla ɓe jiiɗa habrude yimɓe koɓe gandi walla ɓe jiiɗa kadi hokkude miijo mabɓe tan raɓɓo tan e hunde ɓe beddo ɗum e Twitter taw no yaawi wona kadi jooɗo aɗa winda ko juuti walla ko way noon ɗum noon ene wawi waɗede hen natal walla waɗe hen jokkol fade vidéo walla gueɗe baɗe noon ma en jiiyoy ɗum ko tiiɗi hen foof tan kam ko andude compte Twitter ene weeɓi sosde no fewi no fewi no fewi so tawi aɗa jogui téléphone numéro téléphone walla aɗa jogui ñiɓirde email tan aɗa wawi sosde compte Twitter timmani hay hojomaji seeɗa taw a dañi heeɓi compte Twitter ɗum noon eɗen jiiɗi hen famminde yimɓe tigui rigui beete ɓe paam ɗum joni ko adi foof somi udditi joni rungueram wonde laylete nde eɗen jooɗo Facebook eɗen jooɗo WhatsApp son ƴeewi joni banggue ñaamo o dow ene waɗi mande colel daniwel no woni joni e nder ko bulɗi ɗum ɗon woni mande Twitter min noon mboɗo wawi mboɗo jogui application Twitter woni jamgal Twitter ngal mboɗo wawi somi ñoƴƴi hen joni pour tan hollude en no Twitter wayi ɗo joni koye jamgal Twitter ngal gonɗen on jii ko adi foof oɗon jooɗo tweet kewɗe ko wayno yimɓe joguiɓe compte Twitter hono joni eɗen jooɗo politicien goto no wiye Emmanuel Macron ɓeɗo foof ko yimɓe ɓe ganduɗa mboɗo rewndi Twitter uji men kala koɓe beddi e kabaru ene yalta e hello ngoɗo ko hello Twitter uji tweet uji kewɗi ɗi ganduɗa mboɗo rewndi ɗum way tan kono Facebook ni so tawi aɗa rewndima neɗɗo so sehlama mum kadi jaltini hunde ene aɗa yiiya on joni oɗon jooɗo The Economist ko min mboɗo rewdiɓe kamɓe joni son jii joni min oɗon jooɗo tweet goto mo mbanmi hanki jamma o on jii joni ko Twitter woni ɗo mboɗo waɗi ɗo ne haala fulɓe no bisma ɗon e nder Twitter kadi mboɗo ɓeydori hen barogel ngendi firti ko mboɗo waɗi on jiiɗen winna ɗo a piccuɗo barogel ngendi on jii adresse am min Twitter somi ñoƴƴi hen on jiyat adresse am Twitter nan less indam ɗo ay Ibrahima Sarr less ɗo mbaɗanmi ko a piccuɗo mi waɗa inde compte am Twitter inde compte am ko Ibrahima no français windirta ɗum kadi Sarr o noon kono pular ne nde wonno Sarr baɗɗo R uji ɗiɗi o koko ƴettano nde mbaɗanmi compte Twitter Allah kam wiyataɓe Ibrahima Sarr taw ene kewi ɗum noon on jii ɗum ɗo joni ko tweet mo mbannomi so neɗɗo noon weddima tweet aɗa wawi yidde tweet o no mbaɗirta yiddide Facebook ni aɗa wawi kadi wattude ɗum tweet neltirde tweet o woɗɓe jiiya ɗum ɗon joni woni neltirde tweet aɗa wawi kadi jabade tweet o on jii joni ɗeɗo malle gonɗe hakkude aɗon jiiya ɓernde nde waɗere nde ɗum ko pour yidde tan ko heddu ɗum ga ko way kono ɓatake ni ko neltude ɓatake ɗeɗo laañe kofiɗe ɗe ɗen ko pour wattude tweet wondi ko min neltira tweet neldanoɗo ngal ɗo laañal guurigal gongal banggue nano ko mbiyata mboɗo jaabo tweet o ɗum noon min mboɗo artude ɗo joni tan ɗo joni koye compte am on jii joni compte am tweet somi ñoƴƴi ɗum ɗo woni compte am tweet min on jii mboɗo waɗi hen natalam mboɗo waɗi hen indam mboɗo waɗi hen ñiɓirdam tweet gadoriɗo a piccuɗo mboɗo fi hen kadi holi min noon koye anglais manmi ɗum sono ɓenni son jii less ene waɗi ujunere temedde ɗiɗi e jeegom ɓe ndewndimi min woni abonnement ji min rewdiɓe
ene waɗi noon 1999 yimɓe rewindiɓe mi ɗum noon woni ɗo ɗum noon annen aɗa rewindo yimɓe mbete koɓe beddi e kabaru fof a waɗa yiya soɓe ndewdimama annene koɓe bedɗa e kabaru fof eɓe jiiya ɗum noon woni ɓeydude neɗɗo e twitter muɗum paami ɗon joni noon somi joni yiɗi weddade tweet mi ko adi fof jinmi ko ƴeewen mbete holno sosde tweet o wayi ɗum noon mataw mi yahat tan to jahatmi ko to internet ɓuuram yaha on ji joni ñiɓirde twitter.com nde nan dow ñiɓirde twitter oɗon mbawi tappude tan twitter.com son gari ɗo ha nde ɗo henorde ko ɗo udditte on ji no winda ɗo s'inscrire woni winditade se connecté less woni wiyeteno kadi seŋade donc hadema wawde seŋade ya taw aɗa jogui compte ɗum no cosgol compte twitter no wiyaɓe ha maayi joni somi ñoƴƴi e s'inscrire woni winditade nani ko namdomi yomi waɗ inde mi waɗa kadi téléphone so tawi mboɗo jogui ɗum noon ɗo joni min joni tawde mboɗo jogui compte mi wawa sosde ɗum kono mboɗo wawi wadde joni inde mi waɗa joni kaari mi waɗa joni kaari haɓa ɗon de mi waɗa kaari maño ala o wi kam noon yomi wat téléphone ɗo joni noon somi waɗi téléphone joni o wiyami yomi windita no weeɓi ha maayi so tawi neɗɗo winditima ha gasi noon o namdoyta joni hol inde nde jiɗɗa hokkude compte ma ɗe joni min mboɗo wawi wadde ɗo hen tan téléphone mo wodani mi ƴeewa holko wiyatami mi ƴeewa joni aɗa mi waɗa ni eɗen gandi ɗum ɗo kam wodani waɗa ni eyyi joni mi wiya mi winditima joni noon o wi yomi nannu numéro téléphone moƴƴo sen kanko noon ko ƴoƴƴo numéro téléphone o moƴƴani ɗum noon mi usta eyyi joni omo andi moƴƴani komo ƴoƴi haw maayi eyyi joni ɗum ɗo foof firti tan ko ni waɗirte eyyi joni noon mboɗo wawi wiide ala min jiɗmi ko hutorade email aɗa aɗa wawi hutorade téléphone walla email ɗum noon fayi tan so tawi a suusi ha gayni o namdotoma noon hol inde jiɗɗa hokkude compte ma twitter onon jinnane mi holliɗo min compte am twitter holno wiyete anni compte am twitter ko a piccuɗo Ibrahima Sarr ay nan ɗo henno winda less indam less nasam ɗo joni noon on ji barogel gendi twitter makko ko a piccuɗo no winda han barogel mere tati donc neɗɗo foof ene jogui tan compte mo twitter no wiyete taw jiiɗani compte goɗɗe ɗe hono joni ko wayno Abou Ndiaye ni ne wawi wadde a piccuɗo Abou Ndiaye o waɗa funere kumpital so hoɗo juut no yiiɗa ko yo raɓɓit walla waɗane taka walla gueɗe mbaɗ noon ɗum noon cosgol muɗum ne weeɓi ha maayi to twitter.com joni noon holno tweet weddorte joni mi yahat to gane mi sengo min jinmi ko seŋade on jiiɗi joni mboɗon sengo joni mi waɗa inde am min ko a piccuɗo Ibrahima no windirte e français ni Ibrahima Sarr o noon ko awdi ɗiɗi eyyi mot de passe am o noon kadi mboɗo siftoramo ni fayida tan somi connecté hami gayni ɗum woni mi ara ga andi de somi ari ga noon hankkadi ko dow son ji no waɗi mande suudu ɗo henna woni ɗon woni hello ardugo ngoɗo woni hello ardugo ngo on ji hulde nde firti ko tintindemi gueɗe ɗe ganduɗa mboɗo toɗɗa hen hono joni neɗɗo waɗi tweet taw tweet o omo haalami hen walla omo waɗi hen indam walla omo yiiɗi tweet mo mbanmi walla o wedditima tweet mo mbannomi ɗum ɗon tintinami
mande ɓatake on aɗa gandi ko neldude tan ɓatake cuuriɗo neldude neɗɗo o ɓatake cuuriɗo joni noon min somi yiiɗi waddade tweet mi ñoƴƴat ɗo less ɗon on jii ko ñoƴƴumi ɗon ko sen garti oɗon jii less no wayno ko ɗum sigani woni ɗon way kono kuɗol ɗon windirte mi ñoƴƴa ɗon tweet somi ñoƴƴi ɗon tweet noon o wiyami holko jinmi wadde hono joni min mboɗo yiiɗi wiide tan mboɗo yiiɗi wiide mi waɗi windo mi waɗi vidéo ngam mi waɗi vidéo ngam tintinde yimɓe no Twitter yahrata on jiiɗo joni mboɗo wawno ɓeydude hen jokkol kono vidéo tawɗo gasani omon ɗo hen waɗe mi wawa wadde hen jokkol joni noon holmo jinmi yiiye tweet o jinmi yiide tweet o woɗo wawi wiide a piccuɗo barogel guindi somi fuɗɗima wadde barogel tan tawde mi rewni barogel on jii o waddi tweet barogel dow anani de somi yiiɗi kadi mboɗo wawi wadde a piccuɗo mi waɗa tigilde kelme oɗon jii joni mboɗo jogui ɗo tigilde kelme nan ɗo ko min waɗi ɗon min waɗin ɗon mboɗo waɗi ka a piccuɗo pulagu on jii de eɗen jogui godal pulagu no woodi somi waɗi kadi a piccuɗo o addanami tan ko yimɓe mi waɗa kadi pulagu eɗen jogui tabital pulagu nani ɓen fof ne jogui compte Twitter eyyi on jii de pulagu toɓɓere com nani ɗum noon mboɗa ɓeydude hen on jii noon mboɗo ɓeydo windude tan less ɗo henna eɗen jii ɗo henna limore capantati no woni sara Twitter bulajo o limore capantati firti ko ɗum ɗon keddorami e karfe on jii aɗa ɓeyda tan ene usto so woni noon mere firti ko a wawa ɓeydude hankkadi karfe Twitter o ko ɗon foti hadde ɗum noon waɗira ko mbiyete aɗa wasa ɓurtinde anayi de son jii no waɗi malle gonɗe less ɗon mande addan nde way kono Facebook ni tan ko ɓeydude hen natal mande rewna hen ɓeydude hen natal gongal taw ko dillowol wona juif mande nde ɗo henna so a ko pour wiide yimɓe yo jaabo no annam no sondage ni mande rewna hen ɗo ko pour wiide hol nokku mo gonɗa bon limore capantati nde ɗo mi haali noon firti ko capantati ɗum ɗo capantati alkolal keddorama windude walla karfe capantati keddorama windude joni min ko ɗo jinmi haadde Twitter noon no jogui fannu oɗon jogui waɗi ko a piccuɗo waɗa kadi gandanɗa hoorema ɗum ɗo ñiɓirde neɗɗo mo jiɗɗa ɗum nde o kono noon eɗen jogui goɗɗum a faami de ko wayno fesode on jii joni fesode somi waɗi fesode holko jinmi hono joni mi waɗa fesode mi waɗa pular fesode pular noon wona ñiɓirde firti ko somi waɗi fesode pular joni o waɗatami ko jokkol kala ɗo konngol pular ngol woni o yaltina tweet gonɗe hen kala ɗo konngol pular inna o yaltina on tweet joni mi waɗi a piccuɗo pular no fesode mi waɗa kadi ganduɗa hoorema pular mi waɗa fesode mi waɗa pulagu mi waɗa kadi mi waɗa fesode mi waɗa ɗemgal on jii mi ƴeewi less mi tawi keddorami ko karfe 4 hankkadi tweet am heewi ɗum noon mboɗa ñoƴƴude tweete mi ñoƴƴa hankkadi wona o yeehi e Twitter am o yeehi so tawi joni on jii omon ɗo hen dow ɗo on jii mo dow ɗo de min Twitter am woni ɗon mo mbanmi joni o on jii waɗi ko mi waɗi vidéo ngam tintinde yimɓe no Twitter yarata ndendum ɗum ko mbaɗmi hen barogel guindi mbaɗmi hen kadi tigguilde kelme godal pulag mbaɗmi hen pulag.com joni noon mbaɗmi hen pesode pulagu e ɗemgal joni somi ñoƴƴi joni e barogel guindi he jahanmi koto compte barogel guindi on jii mboɗon ɗo ene compte barogel guindi nde onon mboɗo rewndima so tawi mi yeehi to compte tigilde kelme on jii tigilde kelme ko min sosi compte ɗe ko ɓoyani ko on jii mboɗo rewndi tigilde kelme firti ko neɗɗo gonɗo sara hulde to no manta wonde komi dewindi ɗo tigilde kelme so jii to godal pulagu on jii godal pulagu kadi mboɗo rewndi ɗum ɗo woni ganduɗa hoorema kam fof koye a piccuɗo e ñiɓirde maɓe ñoƴƴanmi hon joni min somi yiiɗi joni ñoƴƴude fesode pular
ɗon aɗa wona ñiɓirde kala ɗo pular meeɗi windede e Twitter o yaltintam ɗum on jeyi jeyata ko haalnoɓe affaire pular fof nan yalta aɗa ɗum no weeli so tawi joni ko hunde nde ganduɗa aɗa yiiɗi toɓɓere wotere tan yaltinde tuituji kalaɗi hen on jii no winda hen pular fesode pular nde aɗa yiya ɗum ñan toujours kala noon ko pesɗa e konngol so goɗɗo feesi ngol ɗon konngol tuituji moɗon sa ñoƴƴi tan e konngol he ma yiitu ko mbaɗ ko kalɗon hen ɗum noon woni ganduɗa hoorema pesoɗe ɗum noon vidéo fuɗɗima judde eɗen jiiɗi ganduɗa hoorema hattude ɗo henne tan e ha gongol eɗen jiiɗi noon tan ɓeydude hen wonde so tawi ganduɗa hoorema ko wayno barogel guinni joni o waɗi joni tweet on jii oɗo tweet ko tweet barogel guinɗi min oɗo tweet mboɗo yiiɗi omo welimi mboɗo wawi ñoƴƴude e ɓernde he so wojji fitti ko min mi yiɗimo on jii o wi kam mi yiiɗi lawol gotol nani ga mboɗo wawi kadi wattudemi tweet on jiiɗo laañe kofiɗe ɗe kofodirɗe ɗe somi ñoƴƴi hen way kono neltirde way kono so tawi neɗɗo yiiɗi lollinde hunde e Facebook woni wadde partagé donc mboɗo wawi ñoƴƴude tan wonno hankkadi min mi waɗimo partage on jii so tawi mi ganduɗa hoorema mi lollinimo kanko oɗo tweet to laañe ɗe joni nane ko pure ɗe gonno joni ɗe gonte haako ɗum noon ko ɗum noon tan jinnomi hankkadi ɓeydude hen jofnen ɗe vidéo soɗo jogui namde oɗon mbawi weddade so Facebook walla so tawi WhatsApp gueɗe ɓano on jarama onon foof oɗo ko Ibrahima Malal Sarr